Ene ɗam? Eh, boy. Ça va? No wayi ma? Nice. Waɗa tampere? En mbayrindiri kay. A selli? Machallah. Jam tani? Jam tani. Waɗa tampere? Alhamdulillah. Selli? Jam tani. A wayri dem? Bon, mbaɗam ɗo gayen. Ah. Wallahi. A yewni mam de. Billahi mbaɗam ɗon ɗam. Waɗan ɗo de. Machallah. Nice. Cool, cool. An kam neɗɗam. Yo. Kibaru paawo? Paawo koye hara men nde gayen nan ɗon tan. Ha joni en continue quoi. Accu kalda ko. Sérieux? Min puntaram neɗɗam gayen. Neɗɗam so tawi haalande mo gonga kam. Ah. Vraiment ko mbaɗɗa paawo ko. E ko wawi hen wonde fof min mi nimsiri quoi. Wa, ɗo ɗum nimsiri gayen. Non, ko mi nimsiri ɗo sabu ɗum yooɗani quoi, sabu o ko giƴum babam quoi, a fotani wadde mo ɗiɗo affaire aji pour min. Paawo, kañum waɗi engagé hare nde, min waɗani ɗum engagé. Non, non, hay so waɗi engagé ko wawi wonde fof. Aɗa foti an, aɗa foti andude kanko ko giƴum bama quoi, wonen gueɗe calala ɗum wadde quoi. Mais neɗɗam nga haydara quoi. Ɗum noddirnomami ɗo, sinno ko sakam dal ƴeewa ko mbatta ko, parce que min pour l'instant mi nimsi ni quoi. Ɗum noon mbawnomi haalandema. Inchallah. Ala problème, mi yettoyo galle seeɗa inchallah. Ala problème. Ewa. Wa, salminama. Neɗɗam. A weltanama. Est-ce que mbeɗa wawi yaade tan wetto paawo toujours so yaafum paawo yaafo kam? Sikkande, il faut mi ƴewanamo feere quoi. Jon ko ni mbaɗen. C'est bon. Salamu aleykum. Aleykum salam. Ba, mbaɗɗa? E mawɗum. A selli? E bisimilla ma, jooɗo. Ala, hokkam daro, baaba. E jooɗo. Accurami daro, baaba. Ala, ne jooɗo tan. Jooɗo, jooɗo, bisimilla ma. Ala, accurami daro. Ah. Garɗo hen tout juste yafnade mo quoi. Yafnade? Eh. Jam. La ilaha illallah.